Assalamu alaikum warahmatullah derɗiraɓe wondaɓe e jeygol Pulaku TV mi silminake dow mon mi hofni on kala taweteɗon fu nder duniyaru ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Derɗiraɓe ɗum ɓeɗo sinka Adamu Haruna on mbayri waɗugo vidéo ji dow ko larani application ji ɗuɓɓe nder moɗon ɗon girɓanami message ji ɗo ƴamtomi tindinoje fere fere dow ko larani application ji e probléme ji ɗi téléphone mumen deydei min keɓata jabagol yugo deydei message ji men ɗo ɗuɗana min e deydei sukleji fere bo ɗo kosi min gal koteji goɗɗi derɗiraɓe ngam mayɗo min ɗo kokka on muñal amma miɗo wanna on albishri deydei min gaddani on deydei chaine fere je derɗiraɓe meɗen créi ɗum chaine on deydei ko larani application ji man ɗo ɓe ɗon gaɗa vidéo ji dow ko famtinta derɗiraɓe be fulfulde dalila mayɗo ɗum publicité chaine mayɗo on min garanta on goto nder meɗen fuu hani habda yaha abona e chaine mayɗo on tammi heɓugo vidéo ji fere fere dow ko larani application ji e dow ko wallititto e téléphone ji meɗen eɓe tammi hokkugo numéro ji maɓɓe hatton bo to wodi ko sargi goɗɗo e téléphone muɗum ko mati min minon heɓayi min to matiɓe hamɓe heɓanɓe e ɓe tammi réglango deydei probléme muɗum derɗiraɓe inde chaine mayɗo Pamral FM TV derɗiraɓe Pamral FM TV woɓɓe nder moɗon e go ɗo andi chaine mayɗo woɓɓe fere bo deydei anda chaine mayɗo derɗiraɓe dalila mayɗo on mbawai nastugo e YouTube on gaɗa recherche Pamral FM TV on jawon abono e nonnon min tammi on accangol lien man ɗo ha description deydei vidéo wol ɗo derɗiraɓe to non dara vidéo wol ɗo ni to on dari ha babal description vidéo may ɗo ni on tammi larugo deydei on tammi larugo nonnon lien mayɗo masalan accu ha mi fonda wannugo on mi accanay on ɗum deydei sera ɗon derɗiraɓe heɓa ndaron masalan to on ɗon dara vidéo man ɗo vidéo ngol ngol daroton ɗo on gara on mema dow bindi deydei tirte mayɗo bindi tirte banni ba on dari ɗo ton gari on memi dow majum ni les mayɗo on gen min kolli on deydei e nouveau chaine YouTube Pamral FM TV on tammi larugo lien YouTube man ɗo derɗiraɓe lien YouTube man ɗo on tawan ɗum deydei nonnon se on jafo goɗɗon ɗo yonami hakuje ɗo on tammi larugo lien man banni am blé on tammi larugo lien may ɗon am blé banni ton clique dow majum ɗo ni ɗum ɗo yara on ha deydei dow chaine may misalu man ɗo ma bo ɓen wonɓe ha groupe ji je WhatsApp min tammi on yerɓango deydei lien man ha groupe ji meɗen deydei je WhatsApp e to min gerɓi lien may ɗo on tammi larugo ɗum banni derɗiraɓe mi tammi on dari nda ɗo ɗum deydei chaine may ɗo mi tammi on dari inde may ɗo Pamral FM TV e on tammi larugo bindi am blé banni ton clique dow bindi man banni ɗo ni ba on dari mi clique ƴeyam ɗo ni ɓawo mi clique may ɗo mi tammi on dari ɗum yaɗiyam direct dow chaine YouTube man ɗo Pamral FM TV on tammi larugo ha ɗo boɗejum ɓeɗo windi abonné se on gara on cliqua to ɓe windi abonné man banni to on memi dow majum banni ni se on gara ha cloche de notification ɗo gelɗo ɗo on misalu man banni ha gelɗo ɗo ngel cappani on mema dow magel banni ɓawo to on memi dow magel se on gara on activa dow ɗo ni to on memi on activi dow gelɗo ɗo ni kala nde ɓe gerɓi vidéo kesol fuu ɓe gerɓanay on notification derɗiraɓe mi tammi en dari vidéo ji fere fere to ɓe gaɗi dow ko larani application ji daga WhatsApp Facebook dow montage fere fere ko nandi be majum ni mi tammi en dari deydei vidéo ji man ɗo derɗiraɓe mi tammi en dari ɓe gaɗi vidéo ji ɗuɗɗi deydei vidéo ji goɗɗi isindi min gaɗi goɗɗi fere kam ɗi minon ma min gaɗayi ngam mayɗon tammi heɓugo kujeji fere fere e chaine maɓɓe mbiyetenga Pamral FM TV ɗum derɗiraɓe meɗen ɗiɗo biyeteɗo Mohammed Oumar e nanta Mohammed Farouk goto taweteɗo e lesdi Côte d'Ivoire goto bo taweteɗo e lesdi Nigéria derɗiraɓe banta on gi min kudireno be Saleh Hassan mabo be Awal Moussa min miɗo Sénégal Saleh Hassan ɗon Niger mabo min miɗo Sénégal Awal Moussa ɗo Cameroun to banni hamɓe ma goto ɗon lesdi Côte d'Ivoire e goto bo ɗon lesdi Nigéria amma ɓeɗo huuda ha deydei chaine ɗo derɗiraɓe ngam ɓeɗo en balliteɓe en kokkeɓe soutien meɗen en souteneɓe deydei ɓe jahaɓe en jaha en abona e chaine maɓɓe heɓa ka encourage aɓe en andi to goɗɗo waɗa vidéo ji banni ngam ha wallito bandiraɓe muɗum eɓe fulfulde ɓe garata ka bo to ɓe ɗon gaɗa yimɓe abonata e chaine may ɗo ka décourage an ɓe mais to ɓe giya deydei yimɓe abona e dara e apprécier dow ko ɓe gatta may ɗo non may ɗo ɗum ɓeddanɓe encourage ugo ɓe tiiɗa ha dow kuugal may ɗo e Allah walluɓe miɗo toro kala mo laari vidéo wol ɗo fuu habda nasta dow lien je on ɗi mi yerɓani on ɗo cliqua e yaha abona e chaine may ɗo tammi botorago be vidéo ji application ji fere fere derɗiraɓe min bo inde am Adamu Haruna mo jeygol Pulaku e nanta haala marketing derɗiraɓe ha jotta min accayi waɗugo vidéo dow application ji nder balɗe garande inchallah min tammi fuɗɗutugo mi andi woɓɓe fere mbiyan ko nde banni on mbiyata on puɗɗita on acca derɗiraɓe ɗum sukleji min ɗo kokka on muñal amma min tammi fuɗɗutugo banta min mbi on may ɗo inchallah on gettama wassalamu aleykum.